Wala ba sa Fer? No, Fer na ano na ka. Ay, ano yung lengthy? Sese. Ano ba to? Sese, yo, gabaw din tayo. Hey, gari yo, nat ka. Then rabe tu pera India. Rabe tu pera India. Me tu pera India. Come in. Me tu pera India. Ala jabi ang yo ke. Ora memon. No ya ora kan. Demio. Mine pongkale ranggonga. Mine me kulan pongkale wai. Ya loro hum raket hatta. Ya loro hum raket. Đâu mà cho sai quay đam ăn để đam ăn. Đam ăn. Cái này đó. Yo kale ko miro. Kale ko. Bele guru temde. Một cái đâu. Jauh di sawah. Sama be. Kenapa? Temde. Kale me tini.
Nogeli.
Oh, ini besi. Pada kan. Lima udah.
Mama
Boyo Allah waɗi Allah newni ɗum boyo ko ɓe nelora boyo ɓe calmina julɓe wonɓe gaaɓe boyo tentini jooma galle o jooma saare o yo ɓe gandu
ko jikke e jokkere endam hokkira suka debbo boyo suka debbo ɗon boyo tanka onon gondi ana wawi andu jikku makko yo kono si a ƴetti ɗum a hokki goɗɗo boyo a anda yeeso ɗo hande ko gorko o andata jikku o boyo enen ñaaga sabu Allah e nelaɗo ɓe hokkidirte ga cuuɗi men huuɗo ga wona galle jarga wona suppere fe boyo tinnoɗen enen hokkaɓe ɓe muñanen ko hokkaɗen ko mbawen jogade leddu tay baddal ari hakkunde maɓɓe Allah dandu taw ko ma serte ta ko ma serte to waɗanoɗo yehe waynodire watte ɗon ta jikke bonaki aji dewgal boyo dewgal ko yeɗede e arsike kala ko jiɗoyɗa debbo boyo kala ko jiɗɗa debbo tawi Allah e hoddiri si Allah ɗi hoddiri on certa on certat tan tawi kadi Allah e hoddiri boyo si Allah ɗi hoddiri ko debbo ma ko debbo ma bonoɗo ma ko bonowoɗo ma kala ko waɗa kala no wawi yaade on certa on certata kañum ko ñawore Allah tigi boyo kayen ko ñawore Allah woni o yoɓini men ni o yoɓini minen yo on kollu min suudu debbo boyo wiyamin kolle suudu debbo o ɗum e teŋe makko e kadi e kadi wonko ɓe kaali hen woni koɓe kaali e wi suka debbo o boyo suka debbo o joom galle o no duwanimo tawi boyo joom galle o ɗuɓanimo Tamba tawi duwanimo ɗuwannomo Tamba tawi ko toon o wonata tawi ko ɗon o wonata tawi ko ga o ga ɗum ko hakkude makko ɗum ko hakkude makko hakkude gorko o e e debbo eyi ɗum ko ɗo woni boyo ɓe neɗoyi ɗum e calminan dentalngal fof boyo dental ngal ɗi salmini debbo e gorko debbo e gorko eɗen ñaagi o min kadi minen ñaaga kadi minen adduɓe ɓe adduɓe ɓe on Allah yo e jogor Allah e nelaɗo mum ñaaga boyo ko ɗum ñaageɗa sam kadi suka debbo o boyo suka debbo o won ɗo jooɗi ko dewgal addima to dewgal si addima hoppitoni sabu ko ɗum ɗum wattita aduna e lakara e ko en boyo en jiwire koye meɗen hande tawi debbo ala e dewgal si debbo ala e dewgal jaafoɗo ɓe jaafoɓe ɓe jaafo ata teddungal ala na teddugal on sa aɗa wondi e joom galle ma boyo si aɗa woni e jooma galle ma teddungal ne woodi ta teddugal ɗum woodi kadi jikke kadi ne woodi ta jikki ɗum woodi en ñaaguima enen ñaaga ñaagi suka debbo kanko suka debbo yo hodde e yamirore joom galle ya keƴa e yamirore gorko maɗa yo tawiɓe ɓe tawɗaɓe ɓe jokkodira e maɓɓe jokkodira e maɓɓe hayɗen hayɗen kala mo o yaadata hen boyo kala mo jadata so tawi joom yahani lawol peewal boyo si an o jahani lawol pewal jamo jadata o yo o rutto ɓaawo wiya ruttoɗa o yaada e yahoɓe e lawol peewal wiya jata e yahoɓe lawol pewal debbo koy debbo sa yi hay to qur'ana boyo ay si an qur'ana ko wiiɓe ko wiiɓe kamɓe koɓe aliyatimaɓe wiya ko on aliyatimaɓe hay si tawi neɗɗo o ni si hay so tawi woni neɗɗo on ta bam makko no wuuri ta baba makko no wuuri nene makko no wuuri nene makko no wuuri wiya ko filon kamɓe koɓe aliyatimaɓe wiyaɓe koɓe aliyatimaɓe ko addiɓe wiyeede aliyatima wiya ko addi wiyeede aliyatima o debbo tan ko debbo tan ƴettete ƴettete itte e galle bam itti e galle bammu kala ko galle bam makko o weɗi kala ko galle ba makko o foori walla kala ko galle bam makko o meɗi walla ko kala galle ba makko o waasi o naɓe e galle goɗɗo wona ɓe bulaɓe o waɗiro e galle o waɗiro e galle ɗum ko kamɓe tan Allah okkingal wiya ko onon Allah okki ɗum kadi debbo wiya kadi debbo kala debbo jaɓɓo kala debbo jaɓɓo mi anda sa jaɓani wiya si anda jaɓani kono sa jaɓi si a jaɓi to dewgal maɗa dewgal maɗa sa jaɓi munje si a jaɓi muñ a muñani joom galle a ma muñani jooma galle ma a muñani ɓeygure a ma muñani ɓe murema a woni e yamirore a woni heeƴi e yamirore kala ɓiɗɗo mo keɓɗa ɗo wiya kala ɓiɗɗo mo fetta ko baɗeteɗo baɗe wona kalifa rewɓe ɓe rewɓe ɓe ko jinnaɓe men ko jinnaɓe meɗen kono ko kamɓe Thank you.
Sare
Arba. Wow. Nhanh. Mana tidak punya ko asone so wodi dum don bumi en godi don ko on dafto padam minen amin gara wallahi ay filmane minen pari way ay musse jeju ayama bismillah mana no min andi o parane ko bona ko présenté sardi musse o parane tan bon arda hedode do musse o minen gandi wala jojo gasna ko mami bona ma publicité quoi ko cerno fahi zo ko cerno amen no mbiɗani tan dassan ko musejo amen goral alamambo an dassan mamadou salminama ɗum noon kala weltanama ko waydema heejide monsieur jeejude dassan
Kecukalan dasar, kecukalan jari deh, para bodo dasar. Biasa, mau bener, jauh yang seda, minta mi program, jauh yang seda, bukan yang suka minta jangan pari seda aku salah. Mama Jiri gondir mawro ni ngati hakkilo be min sewjide ngati hakkilo be min sewjide baɗat fi Allah wona yawde jaafeli be min sewjide de luɓe min sewjide de darane minen naali ɗo howruɗo batte ga seeɗa Yakuba batte ga ni seeɗa numéro e ha time yehi ala time batio min mi anda hadi babo de paati jawten naale ngi ngacce ko mole saare boyde be parani Wala koko français min bani salamu ma dole wallahi min badi ma jike ada kebi jike ha yalla adi jike de ha jambo kadi min bedi ma tigi awadi kepere jike ya Allah natuma jam dari loda tawa kami ma do jam kala robot yi uri arti jam ya hode jam tawa jam kane cellal Allah jumpa dulu mulanya pada namanya. Wala donc cameraman no heta sango DJ mama disket banana minendo mindili na kwenye sera wala yamba dale asion jodi madana me pakina au buzere organ di zone so ngerde dile dole wala kemudian minen mama disket
baby, antum me fala, jikko ni no musi, garne am the baby, so antum the susi, hala baby girl, see how you feel like, hala baby girl, see the fala lang, wata dulang, wata dailang, see the jikke, baby girl me halima, see the jawdi, baby girl me jonnima. Kala jidda, baby girl me nabete, kala go fala baby, minni so that hey, sabuna baby, antum me baby, antum me fala, fala nungu baby, sabna me champi, jama e nyarma, mi do ma baby, hala nungu baby, go when they be ai, min jidda, min fala, go when they be ma. Man gisa tua kenen kuda yo my baby girl makanya magyo yo baku bener gal punya jama yo baby daga yaro teki daga yes sayo baby mane duma nek mahi konsa mulai to duma lek ndak baby oh anako jaral ya duma jaral megana kainer yo lai para ndak baby oh tamako jaral kono suma feri koko baby oh you know avec toi baby for life. Je t'aime baby girl, viens avec moi. Je veux que tu sois la mère de mes enfants. Baby girl, you're the burger. And can you understand fly for soy? Baby, my burger, yeah. Baby girl, malatamu ya ai. Ne me trahis pas, baby, je t'aime. Je n'ai même pas peur devant la loi. Pour te dire que baby, je t'aime ma foi. Embrasse-moi baby, serre-moi baby, caresse-moi baby. Baby, vraiment je t'aime. Je t'ai écrit avec cette prime. Pour te montrer baby, ta beauté sublime. Pour te montrer baby, ta beauté sublime. Dominica Harlem. Sigomin Pala Harlem, Sigomin Bernema Harlem, Harlem, Sigomin Gita Harlem. Hey, you know what? Sorry about it, Nave. Orang sorry kanima. Abang abang jami nama. Yes. Gede. Gede. Assalamualaikum. On calminama hande ko weltare do wonani han DJ stop ko assalamu alaikum o woni yiro ko fuddaki rawde do hande ko rugal mais jantal men yo ho ngalaɗo ko hulamde ha min on wonnante jano e horreɓe flodu ɓe goni horreɓe flodu ɓe goni juuɗe woto dow horreɓe flodu mi paloynero nder flodu fof kala gonɗo debbo floɗaɗo nder monsieur le ministre Abdoulaye Baldé okkima on bosso Bocar Baldé yactimi oɗon fof onon ɗon oɗon reɓe flodu
Below, every top, yoga, every top, every pop, Masafa, Bilal, Wallahi, Rewe Fuladu, Ono Jodi Nafa, Rewe Fuladu, Sagina, Enamala, Enamate, Rengelsa, Rengelsa, Korokoi, Beluto, Tenjaha, Uro, Tenjakoya, Irodam, Bilahi, Rewe Fuladu, Ono Jodi Endam, Rewe Fuladu, Ono Jodi Endam, Tatahi, Mijindi, Komatung, Mimato, Komatung, Mijaon, Rewe Fuladu, contre les mariages forcés. Arrêtons les mariages forcés. You never know, man. La bija buyel, ngel jukayel, riya okipemi, ficha parel, again the mako hono inmete, riya kumuni edulo, heimuni, human ko isapo edaki dimani, riya okipemi, edel musitanga, the jodi jabu chikel okire, bijodi, sipuda, lewona edapor, siwona edapere, edeto okidade momo yida, rakun haraka okiwona vida.
Kono Amine Ede Benu Bel Aborre Kona Borre Aje Tugade De Torki Tan Cha Hey Mama jangan masih ya. Cara boleh nabe. Apa sahaja, esok cool. Asal pari, orang ada. Hey, curu do, harta bicara masih mengoni. Kamu sira, kami bicara masih kamu sira. Curu do. Oh, ini cerita masih. Emrande, dije. Oh, ini cerita masih. Cai. Jidam. Oh, ini cerita masih. Biar Allah, wala maungol. Ah? Wala maungol. Kontinya jidam. Oh, ini cerita masih. Cerita mau kira. Oh, nanti ini Allah. Oh, ini cerita masih. Cerita mau kira. Cerita hey, kele. Aha. Oh, ini cerita masih. Cerita mau kira. Memang Aisyah, merah boleh jaga, hanya boleh jaga. Oh, kalau Aisyah, no ground. So ini, memang Aisyah ni dem. Apa ni enggak main Aisyah? Main Aisyah pun. Jauh, jangan teman. Bila kita sini ada, kami ada. Jangan teman. Jangan teman. Nak masuk. Jangan teman. Jangan teman. Jangan pada jangan teman. Therefore, don't tell untuk kian umur tu. Jangan teman di kau jambat. Sudah cara ini. Cara ini. Memang cara ini. Namun yo trogo tau ni hole Pudi reli Namun den jakle Namun ni amang Weneni guys Jangan lang bayi Sinyo guys Pada lagi Wili guys Pudi sen jakle Den yo jakle Mawaran makmak Tona jaga tawan Pajaran lagi Ayi arla Iyo ko erebi Dang jari Ayi bu ngeri Dang mati Ayi bu malati O bidang Sudah punya aminati Todanya aminati Cuma punya aminati Sejauhnya aminati Aret Cuma sana kau dengar Cuma sana kau dengar Aku kau dengar Aret Perjala 3 kilo Perjala Udah
andi woni son jagdo boyani son keso on gandi bandiji di ngori bandiji est ce que on gandi bandiji di ngori jowo iwo dura ara yo mina jogi dum do baba ko dum jogi mina jogi jawdi dani cukal de on koñ wada ko watta ko okrabe adresse kendejo nyama dum so haaju dije o ko bandi son mo besna ko son keso pulodi o kam o ko bandi go mi fala worbe na ton derti o so ono godum fala garon do jantal men didi no fo ngeen ñew ma ngaron no ma ngaron warul yomb son wi ko bandi ni DJ ñidam bandi ni kewde day nari DJ may ni bandi o ko bandi c'est bon ko commissaire Obzoni ya ko bandi ko sarogo rinama ko bandi rinama ko sarogo rinama ko bandi rinama ko sarogo amotene kasariyo amotene kaduto hey ogedini kadibade origine de jotebe ko nyimi do boyde bandi do mi do ko bandi ni wawi han boyde tertamo wawi han boyde tertamo wawi han boyde do o samete o bangete o bonete ka boyima o pareto o dagete ko ngoma o humpa o humpite tu ado kama o humpite o sama nutti sampai wala tata nutti sampai Minagi boy naga horma Baba satama Dr. Humpido Si wana ka sudu kenza ba Rita ba Kama bandi Rita ba Robo tomboy Rita ba Robo bandi Rita ba Robo bandi Rita ba Robo tomboy Omo chale Kasari yo Omo chale Chadutore Obetini Ejikode Ore Oborkane Dino hulmini Chal Ofala Ay pus o ala Sayimo Ala toto Anototo Obakoto Na oto Imarulane ergi Na irdo leide porto Bilay bay o propo Por mauda ni Joga famata Joga famata Nanata Kamu bandi Minama Rota Bogol Shop Oh, Bogol Awadane Karawayo Yes Oh, hetni Jere Jogabe Boy na ukuran Oh, hetni Unka hetni Ay oto Boy olugoto Oloto Boy onyagoto Ejupe Ejupe Wallahi